calminama on joama on jettama jetto jogiɗo fuɗɗi molaɗo haadi yeeɓiyankoɓe Pindi TV ɗo gonɗon no goni ɗon yo jaame kesi Allah gon e meɗen en gatti ɗo e nder jewte men gande men ɓaleɓe gande fina tawa ɗe ganduɗa ko mawɗum en jetti Allah en jetti anduɓe awaɓe ɗo ɓe en jetti almuɓe notitoɓe hen ɓe en ñaguima Allah kala ko neɗɗo sababu ni yo Allahu lamɗo o jabana ɗum wona nafoore nde walla ceernajo o walla almuɗo o hokka en enen wune ga enen Pindi TV en jarnima bandiraɓe kala wi tan hande ɗen keeɓi ɗo musidɗo mo ganduɗa ko wiyeteɗo Seyni Wadrawo Go Seyni Wadrawo Go ko bandi men jeeyaɗo to cuuɗe men to ete hono Boydeya Boydeya noon koye nder gendi Burkina Faso ko e leñol moosiji o jeeya to banggue baba kono kadi ko baɗiraɗo ɓiɗɗo to banggue jignaɗo makko debbo hono Aissata Ba mo cuuɗi men Fouta Dialon ɗum noon ko kanko woni hande koɗo men ɗo e nder gande men Fina Tawa en jarnima saabu eɗen gandi en ƴettinɗo biyeteɗo Izuka jeeyaɗo leydi Nigéria caggal mum en ƴetti Ibrahima Diallo jeeyaɗo Guinée toon to ganduɗa ko Fouta Dialon en bismo ɗo kadi bandi men Daouda Seck mo ganduɗa ko bandi men Jolfo puɗɗiɗo ɗo ɗum noon hande gadduɗen ko bandi men jeeyaɗo to Burkina Faso Seyni Wadrawo Go jogui kaɓirɗe noon ko Samba Diop en ɗiɗo ɓe ganduɗa ko kamɓe ɗowata golle ɗe ɗo e haalirde nde e ayawo ngo Seyni Wadrawo Go calmina bandiraɓe bisimilla ma أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على مولانا رسول الله on calminama ceerno kala jeeɓowo tan bandiraɗo foof jeeɓowo Pindi TV kala mbiyawo mbimami tan on calminama on juurama jarama ɗum noon Seyni Wadrawo Go salminama a juurama a yettama a jarnama jetto joguiɗo ɗo fuɗɗi mo ala ɗo haaɗi Seyni moosi nanowo Pulaar ina heewi Burkina Faso eyyi pulago kam no woni ko foof kala de jaaɗa tan pullanani toon eyyi Burkina Faso noon minen komin moosinkoɓe côté babiraɗo ici sa arti haaga yumirago to en jahata haaga Fouta donc ɗum woni tan ko waji ɓe mbiyata ko le Sénégal o Burkina ɓe eyyi ɗum arti goni pulago a moosinke ina heewi noon fulɓe wonɓe toon donc saabu sarari min himi ko danaka nder fulɓe saabu gandal ngal joguimi ko ɗum gandal moosinkoɓe gandal ɓaleɓe isi noon ko ɓuri ko heew ko nder fulɓe jangumi ɗum koye fulɓe jangguɗa ɗum wadde wuro men Boydeya ina heewi fulɓe ina heewi moosiji eyyi ine woygoya noon siɓe toon ko moosinkoɓe moosinkoɓe heew toon ngal ganduɗa hooma he ngal donmi e mamiraɓe wonɓe heɓe ko ɗum gandal gongal isi gandal ngal ganduɗa hoorema he ngal liggortomi ɓuri ko heew ko liggortomi ko ngal gandal fulɓe ma en hen narsi ko ɓooyi seeɗa inchallah holle fulɓe mo ɓurɗa teskade mo jangguɗa gandal ngal holto jangguɗa gandal Seyni eyyi mi jangi gandal mi nder Sénégal ɗo ina woni Fouta mi jangi kadi côté Mali mi jangi Guinée isi ko ɓuri ko heew ko ɓuri ko Burkina ƴettumi ɗum Burkina Faso taniraɓe amen mbiyata amen jalte sa yii gandal labtugal gandal cellugal yaha yiido fulɓe yiido fulɓe eyyi noon kono moosiji ne jogui gandal eɓe jogui gandal isi ko ɗum gandal gongal ma en toon naat ko seedi gandal fulɓe gandal moosiji eyyi seydi ɗumen aɗa andi fulɓe gandal mumen ko ɓuri ko heew ko ɗum gandal conele jati ceefi leɗɗe ɗeɗi en ɗum ɓuri fulɓe ɓuri an kaynama piiɓi ɗum fof min ɗum gandi men ɗum liggiro moosinkoɓe ene heewi gandal mumen ko waji ɓe mbiyata ko fétichage fétichage gandi ɓaleɓe en ko gandi ganduɗa hoorema ko ɗum joni wonata ɗum fof ne ɗum rendin tan woodi wadde he ɗum ko waji ɓe mbiyata ko saɗa janggat fof mbeɗa jangi côté pulɓe mbeɗa jangi côté moosinkoɓe si neɗɗo ari waɗi ganduɗa waɗi yimɓe ɓe ganduɗa hoorema so ɓe gaari aɓe cohli hajumen ɗumen safro min jaaha gandal fulɓe to waɗi ganduɗa hoorema ɗum lamdi ko gandal moosinkoɓe to kan dutta gandal moosinkoɓe gandal moosinkoɓe Seyni Wadrawo Go noon bisimilla ma haade kalɗa ko gande ɗiɗi mbiɗa ɓurɗa janggude koye fulɓe e walla enen ɗo ko ɓen ɓuri wawateɗaden garten e gande fulɓe ɗe to banggue condi beele Burkina Faso naɓe kutoro condi no feewi eyyi heeɓi kurtoro condi isi aɗa andi condi mabɓe a condi men jiiɗa o serde ɗum serdi ɗum koto ittirgol ngol eyyi hokku yew eyyi ittirgol ngol ne serti aɗa andi fulɓe ɗo saɗa itta condi a yahat cooda cafaɗa wonko kalɗa jeena nokka gawri walla dokka hunde nokka ɗumen itta ko namdi ko mbaɗa eyyi isi Burkina ɓurata ko ittata ko kobji he walla cifi he walla ɗaɗi he ɗaɗi ɗi ɗumi ɓurata waɗde utilisé walla ko ganduɗa hoorema ko ɗum gueɗe goɗɗe ɓe ganduɗa hoorema ɗe jiida conele eyyi ici Sénégal ɗo saɗo ari hana banggal fulɓe ɓe gandi ko condi ceefi piiɓi kay ɗaɗi e ƴewle ramli en ɓulli e ko nandi hen
bangi ƴewngal noon si en garti ƴewngal ƴewnanat mi tan ko ni ne fulɓe ƴewnirata taniraɓe mbi kam sa yiɗi ƴewngal cellugal yaaga fulɓe to ni fulɓe ƴewnata woni lesdi tegal lesdi ndiɗa ɗum yaltina arsuko ɗum yaltina uddigal ɗum yaltina fof ganduɗa hoore makko yo waji ɓe mbiyata ko ramdu woni lesdi ndiɗen ko noon min ƴewdata eyyi to bangi condi holko ɓuura wade hutorade condi sababu nde bandiraɓe heewɓe ko wayno lowangal ko wayno udditare en ko wayno gueɗe ɗe ganduɗa ko gueɗe ɓaññire ko wiyete ko noobo fulɓe kewi liggoɗa ɗum to banggue condi toon to Burkina Faso holko kewɗon liggorade condi eyyi Burkina memin liggoro condi banggal udditare memin liggoro condi banggal ndenka sa haali udditare noon bayre nani nder bayre nani nder addata yimɓe nani nder sa haali kadi ndenka foof nani nder eyyi waɗi ndenka noon waɗi ndenka ganduɗa hoore ma gon ndenka kam si memin liggo il faut min jaaha banggal Burkina saabu waɗi wuttima gandanɗa hoore ma kala neɗɗo umminoɗo ɗo ino heewi sernaɓe walla mawɓe umminoɓe ɗo ɓe jeehi Burkina ɓe Burkina yiloyade gandal ɓe jilliyade gandal so ɓe garino toon hande ɓe pewnete conele walla pewnel lotgal ngal ganduɗa hoore ma nga waddete ko wutte mera ɓornima less wuttima ganduɗa hoore ma ɓornotoma less cakkama less tega wuttima dow ala ɓornimo on mera ɓorni jonno addunaɗe min hen minen ala ama hen dañ ɓornotoma less cakka wutti tega wutti dow on wuttima yahata ko mo wonnata ko pour ndenka kala tawi tan aɗa ɓorni an woni ɓanduma kala ko woni musiba walla bala walla ko woni guitti walla ko neɗɗo fejatantuma ɗum kam ɗum wodata ɗum yahata ko ndenka ɗum ko banggal Burkina Faso so yi kadi wangal udditare ina waɗi wuttima gandanɗa hoore ma mbo fewnetima wonko mo waddete wadde cundi kay ɗaɗi fewne ɓornoɗa ɗum cakka less tega cumcima dow kala ko ina woni arsuka a dow a nder ɓanduma yaltat ama heɓ ɗum inchallah ɗum wonde goto fof ɗum wonde lotgal mum noon o ko lotgal balɗe tati o ko lotgal balɗe jeeɗiɗi o ko balɗe tati o ko balɗe jeeɗiɗi tawi ko ndenka ka ko balɗe tati tawi ko udditare nde ko balɗe jeeɗiɗi udditare balɗe jeeɗiɗi ndenka ko balɗe tati wadde lekki ndenka ka ɓoye fowarde ɓoye wawde jaggude joni on ko joni on sa lootima ɗum balɗe tati gasi sa welama hande gurdam ma wata loota hande ndenka min wanma garanti ɗum law gotol balɗe tati ɗi ɓornoɗa wutto kam kala aɗa yaha aɗa wawi ɓornade ma saɗa lelo itta mofta saɗa finandawa ɓornoɗaka non udditare nde way kadi udditare nde ko balɗe jeeɗiɗi lotata ɗum fof noon ko yum conele wona khatimaji wona bindi wona ndega ko condi tan to banggue leɗɗe condi ummoto koye leɗɗe beele leɗɗe gonɗe gaɗe ko wayno gawde en jaaɓe en nammade en baddi en ɓulɓi en ko ɗen leɗɗe gonɗe Burkina Faso walla on jogui leɗɗe goɗɗe ɗe ngala ga eyyi ina waɗi leɗɗe ɗi gandanɗa hoore ma ɗi ngala toon waɗi lekki biyeteki tirgui ala ga walla taw ne jogui inde wonde walla taw ne jogui inde wonde mi anda kin lekki heke yaha ndenka heke yaha nooɓo heke yaha ittude neɗɗo place heke yaha artirde neɗɗo place heke heewi koko yahata te a sohla condi ɗi cohluɗa tan ko leƴƴel ngel tan cohluɗa ko lekki mbaɗo guiye walla watta guiye heke wayi guiye seeɗa sa taƴade seeɗa tan tawi ko ittinde neɗɗo place won tawi ko nooɓo wonno mbaɗata ɗum fof wonno waɗate ko wiyete ko tirgui siko wona so yawti ki hen gonɗi Sénégal fof ina toon gonɗi Burkina fof ina ga jaabi muccitoki ɗum fof ina ga toon ladde ɗi ko goori ko laddeji aynaɓe ko nandi hen ɗon ko noon wayi to banggue udditare nde ene heewi udditare gande ganduɗa way kono lekki jaafoɗam lekki goragu en udditare en lekki goragu neɗɗo muuɗa tan o wona normal so muuɗani kadi o natta wonde to banggue udditare no waɗi saaha fof ko ma jubba mbaɗa e ndiyam tan walla tindiɗa mbaɗa udditoɗa sa woppi darto beele an sa looti neɗɗo ene ñiiɓa e mum no fotata walla ko ñande fof ma jokkodira tan somi looti balɗe jeeɗiɗi ina mbimami tottumami wutti omo ɓorneɗamo less saabu hadde ma ɓornade wutti o a loototo balɗe jeeɗiɗi si balɗe jeeɗiɗi timmi ɓornoɗa wutti o tawi tan wutti o monema ila yomi din an kam a setata udditare sa yo fuɗɗima nayi wuude ƴeewa wutta kesso hay somo tuni woto ɓornoma tan an kam udditare udditima tan siko balo huɓɓi mo huɓɓi tan hay goto wawma jaggude tawi ko ɗum ndenka kadi ko ɗum noon aɗa neɗɗo si ino looto yahata ha waɗa waji ɓe mbiyata ko maar donc sa lootima balɗe jeeɗiɗi tawi ko lekki ko lootiɗa hay ko moƴƴi aɗa foti he résultat salten balɗe jeeɗiɗi donc to banggue udditare nde to banggue ndenka ka haali joni balɗe tati ndenka hol sifa ndenkaji nden no wiye neɗɗo so ummanima neɗɗo o liggima ɗum jaabetaki so guiddi o wimo fiyama lappetaki jomum yanat so felli fetel humbata walla naggama hol sifa ndenka ka kalta e nder ndenka foof nani nder saabu ndenka somi hibbitima Burkina ɓe mbiyata ɗum ko lebra lebra ɓe mbiyata ɗum lebra woni e ɗemgal muusi e lemha lebra ɓe mbiyata ɗum lebra noon woni sa ko waji ɓe mbiyata ko baltenge sa lappimire ɗum arata
kala ko neɗɗo kala ko neɗɗo fiima attere muɗum kala ko neɗɗo wanma yéene si neɗɗo yeegi ceerno wi yimɓe ko yakam liggana diw walla so anniyima taw fiyani so fi kam no wawi muusde so annima arta e muɗum arta mum kala ko waɗi anni on anni artata mum anni ko maaya kamo maayat anni ko ñawa kamo ñawata anni ko mbasa kamo wasata kala ko anni o woni fof on anni artata daw mum ko ɗum woni ko waaji musidɓe mbiyata ko lebra ngal ganna noon ko gandal musimkoɓe gandal gongal eyyi ko ɗum woni nder ko ganduɗa hoore ma sa joguima ɗum a yahata hay ko aɗa felle fetel walla aɗa yahata ko aɗa laaɓi en ɗen gueɗe eyyi ko nden ko wat ko assuré ceerno seyni ga men ga no waɗi seernaɓe janggoɓe Ɓourana ɓe kutorta ko leɗɗe kutorta ko conele no waɗi janggoɓe Ɓourana ha gayni no mbiya kutorta ko conele hayɓe nana kono to less taw ene kutoro conele hayso kalnani yimɓe beele Burkina Faso onon janggoɓe Ɓourana ɓe e joomen leɗɗe en ɓe onon kutoro leɗɗe e Ɓourana o taw ala hay caɗele gote minen noon min ɓuurani yahdu alquran o adna mais min jangi alquran sa yii kam cikkata ko mi ceerna janginowo daara walla totirawo darso ala wona toon min gandumi tan ko asrar gandumi tan ko leɗɗe a conele a jati a cefi a janggani Ɓourana haydara mbeɗa jangi quran isimi janggani toon gandal a janggani gandal ko liggorte jangal ko liggorteke min jangi ko gandal gananaɗo hoore makko ɗum conele piiɓi cefi aɗen gueɗe ɗum min jangi ɗum ɗon mi kadi mamiraɓam ko ɗum jangi saabu sa roni gandal moƴƴi kadi jangga ɗum pour ngal sella gandal ronetake tan fote sa roni ɗum fof jangga ɗum pour ɗum wona ko selli donc komin ndeni min doni ɗum min jeehi min jangi min jeehi ko heewi e Sénégal a yimɓe heewɓe a khalifaɓe heewɓe jotti amen gande donc Burkina ɓuurani heew koɓe liggorto alquran ina waɗi noon wonɓe toon sa ina waɗi sénégalais gonɗo toon ganduɗa hoore ma ɓe liggoro alquran si minen ko côté amen Woygoya village amen biteɗo Bogoya noon village o wiyete heeɓe ɓe ganda ko woni alquran Bogoya eyyi ɓe gandi tan ko leɗɗe leɗɗe conele cefe jati ɗum ɓe gandi eyyi Bogoya e kono wasa toon taw nawdoɓe leɗɗe ɗe Ɓourana walla tawa kañen goɗaki ɗum eyyi ina waɗi nawroɓe toon ina waɗi yahoɓe toon ɓe nawro alquran kay leɗɗe saabu hay goto wawa ya acca on alquran leɗɗe danaka heɓe gondi eɗe gondi sa yi ko ɓuuri ko heew alquran waɗi ganduɗa hoore ma sa ɗum waɗa utilisé ama hen waddu leɗɗi waɗi leɗɗi ganduɗa sa waɗa utilisé ama hen waddu alquran isi kadi lekki tan ina wawi yaadu hoore makko mbaɗa hen ndiyam tan yaha e hoore muɗum yaada hoore makko joni kalɗen ko condi guila e uddita ha e ndenka to banggue safruji hol conel ɗe joguiɗen ɓurde wawde safrude hol hafiji ɓurɗon wawde safrude ko gonga bandiraɓe heɓen go moɗon ne jaaha Burkina Faso ne jaaha Mali ne jaaha Niger ko nandi hen to banggue Burkina Faso e diwan mo jeeɗa o hol conele ɓurɗon wawde safrude rafiji hol rafiji ɓurɗon wawde safrude toon han noon rafiji ɗi gonɗi ɓuuri ɗo heew ko yimɓe kalata ko ene heewi ko yimɓe mbiyata ko gorago probléme gorago ene safre toon ene safre toon ene safre toon ene safre toon no feewi hay saabu mamma pose question on min posat ma o an toon an posat han min lamdotoma Sénégal ko woni ɗo ko a sernaɓe moti 5 millions walla 3 millions isi ha han yimɓe ɓeni dafe gorago e woni probléme o koɓe ngala leɗɗe moƴƴi walla koɓe ko mbaɗata koɓe mbawa walla e woni probléme o saabu toujours ñande foof neɗɗo noddatma e woni cuhlel toxel wiyama komi joguiɗo probléme gorago mo ya umata ko komi yawat par mi yawat ni naggam te mbimi ɗumen ɗum koko probléme ganduɗa hoore ma koko weeɓi safrude saabu lekki siko ɗaɗi ɗi lekki ganduɗa hoorema ɗaɗɗi koɗi taƴƴi less kin kam neɗɗo wawi hen hay ndegi ki mayata tan isi lekki ganduɗa hoorema kongol ɗomɗugol sa totti ɗum ngol ndiyam tan ngol foti ki danoto wona ki daroto walla tottaki fumier ki daro donc waɗi lekki ganduɗa hoorema min joguiki ki yahata ka gorago balɗe tati traitement ko balɗe tati monata eyyi soma totti premier tawi affaire tawi ko gorago ngu ummaki koko leeli tan sali ummade sa yari ɗum lawol gotol affaire ummoto il faut continuer traitement o te sa continue traitement ha woni balɗe tati après a serti ñaf on rafi kam rafi gorago kam a serti ɗum kala ko wawi wonde a serti ɗum eyyi ko ɗum min ceftorata gorago si yawti ɗum mais min cafta kadi ndiyam siti wawi ɓe mbiyata ko ndiyam siti eyyi joni hande tan ndiyam siti banggue gorago ngu kala joni ko gonga ga ina waɗi caɗele no fewi kono cikkuɗa beele wona ñamele gaɗe ɓeydata ustude doole banggue worɓe e gueɗal keddigal ngal seyni nden gorko ene yaha aɗa e duuɓi nogas capan tati tawa anda debbo ko ma ya ha tolno naata mbawa ha gayna mais hande a wawa faddade hakkude rewɓe e worɓe beele wona ɗum kadi ɓeyda caɗele eyyi ɗum ene hen ñameɗe yimɓe ñamata jimboji ɗi kaynama ɗen gueɗe ina ɗum adde e fuɗɗade won gueɗe guila law tawa accani ha resi hande wela fof ne waɗa wela fof ne waɗira natti sadde no sadi noon nden ni ɗum fof ina ɗum waɗa kaynama fijirde kugal dewi ɗi walla aɗa fijira a waɗi ɓe ganduɗa hoorema piccirata koye mumen ɗum addata ɗum ina heewi ko addata ɗum ina wawi taw waɗi wonɓe ganduɗa hoorema ko rab woni mumen walla ko cat woni mumen ɗen gueɗe fof a faami kala ko wawi noon fota si ari si ƴeewama ande woni fof te kala rafi o wawi wonde tawi tan jibiniraka
haala jibinaɗo de tawi jibinira ko hen si ari min cafo ɗum balɗe tati waddani yendema an jibinaɗo Burkina Faso ayga e Sénégal e Guinée e Mali ko nandi hen yendema hen hande o sa namnama ko Burkina naɓe wawde safude gowago e Sénégal naɓe min de kam mi wiyata Burkina naɓe foof mbawi ɗum mi wiyata kadi mi Burkina wawi Sénégal isi kam min kam ko joguimi ko hen ine sellidi ko ine famɗi joguiɓe ɗum ɗo Sénégal ine famɗi safra gorago balɗe tati a wonta wondo gorago ha ila yomi din ɗum fe so safa baltade wonta rafi wonta art wonta wondo on rafi ha ila yomi din ɗum ko min wima ni te ko ɗum garanti 100% eyyi ɗum ko gande beele ngal gandal jangga ko e mosinkoɓe walla jangga ko e hawsa walla jangga ko e fulɓe ɗo ngal gandal mi jangi ngal Burkina Nigéria Burkina Niger e Nigéria ngal gandal ɗin lesdi tati jangomi ɗum wona Sénégal wona fulɓe Niger Nigéria Burkina Niger kono wona e fulɓe jangguɗa ɗum voilà ɗum ko banggue goɗɗo jangguɗa ɗum banggue goɗɗo kono est ce que ɗum a yiyani an fulɓe ne cafre goɗɗum tawi wona ɗum to banggue gowagu ha jiiɗa ganduɗa ko fulɓe cafrirta gowagu ko oga banggue ɓuuri hewde doole addanma yaade paala o e banggue eyyi min de kam ko o banggue ɓuurmi wadde visé woni o banggue mo ganduɗa hoorema hembo cafriratmi te aduna foof innomo gandiri kala mo ganduɗa hoorema amoni ma yeɓam walla kala ganduɗa hoorema min jokkodiri a ɗum ina andi ko min ko joguimi ko kam koko wadde mbiyen seyni fanniyanke safa gowagu andi ceerno Dawdo Segre ɗo heccanki ko joom soble wadde mbiyen seyni waddawo goo moosi nanowo Pulaar jeeyaɗo Bogadoya fanniyanke ko fate gowagu bisimilla min nani min jaaɓi joni sen gatti to banggue rafiji goɗɗi heɓe ne mbiya en kalino rafiji nane e won ñamele ko wayno site en ko wayno seewo en ko wayno won gueɗe ina wona sababu ha jagga gowagu ko pamɗa e ɗum eyyi hono ndiyam siti ko ɗum ñabbu mo ganduɗa hoorema mo dogata nder ɓandu ko ɗum ndiyam dogatɗama nder ɓandu sobo kala ɗaɗam dari tan ɗum waɗa mandarga joni ndiyam siti siko dogi ɓandu ma ari ha hoorema dari toon woni mo hoore mo ganduɗa hoorema watta sukundu walla waɗata sukundu ndu iwat sukundu iwat so yiiɗaɓe so ndiyam siti ɓooya neɗɗo ngabbi ha yettima hoore hoore nde rosoto natti wadde sukundu tawi jippima ha kosɗe less kosɗe he ɗum addata kosɗe gulɗe woni koyɗe guloɗe en koppi en gulowe koppi en ɗen gueɗe siki ari ha juuɗe heɗo en ɗum addata ko juuɗe ɗe heɗe gulo walla heɗe mbarña si jippima ha go goragu to ɗum addata goragu ngu ɗaɗi ɗi daña probléme ha ɗum wasa waw darade somi faami ceerno Seyni jiɗɗa wiide ko ndiyam siti ne wawi ngabbude faye hoore taw memani gowagu no wawi tellade e koyɗe mema taw memani gowagu yetto ju taw memani gowagu ko ma mema ɗum nde adda alhaali o kalaɗa arti foof kalaɗa rafi o yalti tan ɗo kalaɗa mandarga o yalti tan ko ɗon ndiyam siti ɗam woni joni ɗum waɗete ko traitement waɗi leɗɗe ɗi ganduɗa ko ɗum ɗaɗi ɗi noon ko Sénégal ɗum woni kaynama Burkinade waddete tottiɗa jara yaltat ha gasa sa ɗum fuɗɗima yarde noon ama ruuf ndiyam ko heewi isi ɗum wonata ndiki ko ɗum ñabbo tan yaltata ñawna koye tarade beele leɗɗe katta ha ɓuuri saabu won ɓalli walla won rafiji jiiɗa leɗɗe kaɗɗen heewi ɗum irtude ala ɗum hatta wona leɗɗe kaɗɗe saabu leɗɗe kaɗɗe yimɓe joni mbaɗi ene heewi waɗɓe estomac walla ulcère en ɗen gueɗe ɗum fof min mbaɗi ɗum calculé donc sa waɗi ɗum utilisé ɗum haɗata ɗum attan benn probléme te ama seɗɗo jam inchallah ala effet hay goto beele aɗa jogui butelaji pewnaɗi walla manaji pewnaɗi mbusuji pewnaɗi tan ina winda saabu heewi miɗo Burkina naɓe hewɓe e bandiraɓe Niger naɓe ɓe ƴetta conndi tan ɓe mbaɗa e bata ɓe binda heen mbaɗa heen adresse ɓe mbaɗa ɓe kalna joomum no waɗata mbele ko noon mbatta walla ala wona noon min condi fof mbiɗa anani innirte liggorte min wona noon mi yahata tan mi ƴetta condi mi sooda condi marché ala mbimi ko hayso ɓe coodani mi annda ɗo ɓe coodata kono eɓe gadda kam ɓe pewna ha feewa ɓe mbaɗa e mbusuji woni manaji ɓe binda heen adresse nangam walla adresse nangam mo sa tan ɓe tottuma jaaha walla an a fewna neɗɗo ne yaaha ina arta eyyi ne yaaha ala somi tottima condi sa ari tottumami traitement tottuma mi ñawɗa a waɗat utilisé gasi artata tawi ko pour balɗe tati o balɗe tati nawa tawi ko pour udditare balɗe jeeɗiɗi tawi ko nden ko balɗe tati nawa a yahata ara artadal kono to banggue hémorroïde no mbaɗa hen eyyi hémorroïde kam danaka heɗum addata gorago tan ɓuuri ko heewa saɗa ari baɗɗo hémorroïde ɓuuri ko heewa foof jogata probléme gorago eyyi hémorroïde ni safre balɗe jeeɗiɗi waɗi ganduɗa ma tottete ɗum ara wooba ara yara si balɗe jeeɗiɗi ɗi ɗum ittoto tawi ko hémorroïde interne saabu interne o hemo yaltatamo externe ko jokkodiri rafi hémorroïde ha tan so tawi wiyama neɗɗo wonde wiya memi gowago ko jokkodiri ɗum te ene woɗɗi ko ɗaɗi ɗi ko ɗaɗi ɗi eyyi ɗaɗi ɗi ɓaɗidiri ɗum tagi sika wondi hémorroïde surtout interne o ɓuuri ko heewa interne o sa wondi hemo tan a jogoto rafi gorago saabu ɗaɗi ɗi ɓaɗidirat
wadde jiɗɗa wiide ko jaltowo o ɓurat samorde en mo yaltani gonɗo nde o mo yaltani jaltowo hay ɓuuri welde safrude ko gonɗo nder ɓuri welde safrude ɓuri welde safrude wadde yimɓe heewɓe mi yimɓe so tawi neɗɗo wonde mo yalta o ɓe mbiya ko ɓe dokkuma leɗɗe ha leɗɗe so ha riiba ko nen ko ha yalta saha caggal waɗa paali reedo mum dogne paali poussé takke hen leɗɗe ko nandi hen beele aɗa safira noon ala mimi safirata noon waɗa to tan mami tan ɗum yalta siko yalti tan yahat so yalti yahat so yalti tan yahat siko gasi ha affaire yalti bowal tan yahat elle koko waɗa opéré tan taƴa e ko noon womoɗo ɓe leɗɗe mbaɗa wowu mbaɗa hen janggue walla mbaɗa goɗɗum ko wuli seeɗa neɗɗo o jooɗo hen walla mbaɗa dijƴe jagga hunde ballina tawa jomum waɗa feɗene mum ina nattina ko yalti ko ha wona balɗe beele an ko feɗendu nannirte walla ko hormere walla ko goɗɗum walla ko won hen mbaɗa hen jinjeer a nanata feɗeno nanata ndigi aɗa wowi ko totteteɗa tan aɗa wooɓa aɗa wooɓa aɗa yara ɗum sara yara ɗum affaire o yaltat ha gasa so yalti noon si ina yalta taƴarat so ina yalta taƴarat hoore makko so yalti tan yeehi aɗa wawi yaade cabinet ne wawi yaade woni foof si kam a watta sentir ni affaire o yalti ba walla ha nam gañma walla aɗa waɗa feɗen walla aɗa taƴa walla sa hen senaɓe soɓe dokkuma ɗum ɓe mbiya ko yo jomum ñallo e ladde yo yaltu wo saabu ko yaltata ko heewat ko yaddowo ko heewat ñalla toon ha hiira ha ɗum dogana feewi haɗa yarda ndiyam ha jofta nde yara ndiyam ala wona noon min somi tottima lekki tan mi wima ya yarde aɗa wawi yaade galle ma gona toon a wawi wonde galle ma aɗa wawi wonde galle ma a rendu dogata no fewi no fewi ala rogata no fewi fewi noon tan wonata seyni wadrawo go bandi men jeeyaɗo to wiyete Bogadoya e nder Burkina Faso bandi men moosi to banggue baaba enɗam men to banggue nene gonɗen koye jewte men gande fina tawa gatten to sakkede yewtere men to banggue ƴewle no keewi en kaali safuji ɗi en kaali foof en kaali udditande en kaali foof to banggue ƴewgal beele Burkina Faso ina awiti en Sénégal no feewi walla ko jiiɗa haade en kaali joni kam rafi ngu Sénégal mo jiiɗa foof ina wondi hen kamo yo gas to banggue ƴewle ɗen eyyi ƴewle ɗe comme ni no mbiyamami nane rek ƴewgal ngal de potmi janggude ƴewgal taniraɓe aɓe mbi kam ya jokkodira fulɓe tawi jogui ƴewgal cellungal ngal woni lesdi ndi ramdi tega plate walla tega layu ndiɗa lesdi joɗat tan weeni tan waɗa ɓulli jaltina arsuko jaltina udditare jaltina hoɗ arde jaltina damar jaltina foof yaltata ngal ƴewgal hatta noon min jogui ƴewgal gongal ngal on makko Burkina ngal woni min jogui ko ƴewgal ngal ko ɗum koroje aɗa andi koroje woni koroyo danoyoñ koy ko dan won ceede wala wona ceede ala wona ceede koroje e koroje ko geej heddi geej eyyi min en jogui ko ƴewgal ngal ganduɗa hoore makko ɗum ko koroyon tatoñ wonko kalata hen après ƴewnan neɗɗo ngal ƴewgal ne ngal selli si min ɓurani wadde utiliser ko ƴewgal ngal ganduɗa hoore makko e ngal woni ƴewgal fulɓe woni ƴewgal lesdi ƴewgal ɓuura wawde ƴewde e ko wonat ɗum ko to banggue ramli ɗi ne waɗa saha sa kala jomumen mbiya gari ha kalima donki yaltude neɗɗo fiya ronka yiide adda fawa ronka yiide ha won laaɓi tati rutto ƴewto hoore watta gollum a wawa yiide beele an ɗum meeɗa heɓtadema ala heewani yebtoto kam noon ina heewi yimɓe aroɓe ma ƴewnaɓe koroɗa yiiɓe saabu heeɓe gonde raw an mumen mo ganduɗa hoore makko mo kewɗo doole walla rap ganduɗa hoore makko mo kewɗo doole walla ɓallu men ene uddi uddugol mo ganduɗa hoore ma a wawa yiide ndiga donc siko ɓe gaari a tottata ɗumen jaaha a wo pewnata tottaɓe ɓe looto ɗon ɓe looto nder galle he garta ƴewnaɓe ɗon a ɗon ma tanaɗo looto ha gayna leccal ha gayna a ɗon ha gasa so yeehi artina puɗal ɗum komo kobanɗa ɗum ƴewande kadi saabu neɗɗo ina neɓɓira joojo wadde ɗon potta yimɓe ganduɗa mbeɓani ƴewande eyyi wati yimɓe ganduɗa ma ƴewande ɓe weeɓani saabu sa ƴeewi aɗa wawi ƴewande ɓe jiiya ɗum wasa labtuɗa gueɗe mumen niɓɓiɗi seeɗa joni noon so gueɗe niɓɓiɗi ko ma ɓandu lawƴe ha laaɓa arte mbanna ɗum nde mbawa yiide ceerno Seyni beele watta saha mbaɗa noon neɗɗo o loota noon ka yiide mbaɗnamo noon ka yiide ha ganda e makko tottama kake makko walla mbiyamo yoya ala heewani ɗum kam feera kam dalde ɗum kam meeɗa kam dalde saabu on neɗɗo kam mi sikkani siko neɗɗo ganduɗa hoore ma hoɗum yiidemo laabi tati ɗum kam natti wonde neɗɗo kam eyyi to banggue kulle minen ga en jogui ko wayno woɗaji gandal sifa ko wiyete wague yiide naggen leli tan walla puccu walla jiiya neɗɗo walla coynɗamo tan woda ko cifɗa e makko beele ngal gandal ene toon Burkina eyyi ene woodi Burkina gandal nga ala toon a heewani gandal fof ngal jiiɗa Sénégal danaka Burkina ngal seeɓi saabu ene heewi ummiɓe Sénégal ɓe gari toon ɓe jangi gande kono beele ala ummoto Burkina ga janggude gandal wasda wastas comme min jangi gandal nder fulɓe a jangi ga gandal jangi saabu min tottami toujours exemple hooram mi ummima toon garmi ga jangumi gandal si ina heewi kam ummitoɓe ga ɓe janggo e gande saabu toon ko ina heewi gande ganda ko ɗum gangi waji ɓe mbiyata ko joni ko gande joni
ina heewi toon donc tewi ini Burkina ina heewi ganduɗa hoore ma dal heeɓi ɗum ɗon nebdal gandal dal mais holko cikkuɗa ummotoɓe gawe ɓuwade janggude Burkina Faso mbelona gande musinkoɓe ɓe ko wayno gande sanamuji goɗɗi ɗi taw ko kaptorɗi naggam e naggam o walla ko leɗɗe conele gonɗe gaaɗe tan honɗeɓe ke ƴeewo toon ala ɓurɓe heew soɓe gari toon ɓe ñaggata ko kaptorɗe en woni gande bonɗe sabu Burkina gande bonɗe goni toon gandanɗa makko ɗe gande kaptorɗe gandanen ganduɗa hoore ma ko gande ɗe ganduɗa hoore ma dal neɗɗo wawi innu neɗɗo wawi innu amo naɓe hoore ma rek ko ɗum gande ɗe ganduɗa hoore ma dal ɗe mbiɗani innu publiquement eyi ine publiquement ɗum gande dal gande ɓaleje dal ɗe wiyete ene heewi gande men enen ɓaleɓe kono kadi ne wawi tawa neɗɗo o ko toñaɗo walla ko baɗaɗo walla ko kaɓeteɗo o yaaha yiiloyade no suuri no dandir ɓandu makko cikku ɗum watta caɗele ala watta caɗele neɗɗo kam sa toon yeehi kam toon kam sa toon yeehi pour ndenka hoore ma ka baɗaɗo assuré 100% eyi tawi tan ko gandal ganduɗa hoore ma pour ndena hoore ma pour mbawa nanɗa cuuɗiɗa ɗum kam ina toon ha heewi wadde ko ɗum saabi to banggue moosiji e seeɗa momin jimali fayi Côte d'Ivoire ko nandi hen yimɓe heeɓe ndeno moosiji ko saabi leƴƴi kewɗi moosi mi nanani halma mi yi seeɗa mo mbanmi mali ko mbanmi Côte d'Ivoire ko mi yi yimɓe heewɓe no ndeno moosi ɓe jiiɗa habde e muɗum eɓe ndeno ɗum to banggue ganda holto moosi janggito yimɓe e janggani eyyi saabu moosi heeɓi koɓe neɗɗo ɓe ganduɗa hoore makko koɓe cuusɓe dédité ala koɓe kuliwat bonnudemo joni waɗen ɗumen haydara beele diine o eɓe hen no feewi no feewi dinde l'islam o walla no feewi noon wona no feewi toon ɓen wonɓe toon ɓen wonɓe toon mi paala ko ɗum ɓen wonɓe toon sa waɗiɓe ko boni tan tegma ko muusi eɓe ko noon ɗum tagi waji ɓe cuusa ɗumen gon cuusgol foof ko waɗi waji ɓe cuusa ɗumen ene heewi kadi ummotoɓe ɗon ɓe janggoy ɗum ɗen gande bonde eyyi neɗɗo waɗima ndiga tan mbaɗa ɗum ndiga hadde futuro taw wona ha ɓooya walla ha saabu nagam o eyyi ɓenna ga ina kinɗi amen fulɓe ga kañumne ko noon mbayi kaali ɗo ñanden bandiraɓe waɓe noon ɗon ko noon way sifa noon musidɗo Seyni Wadda o gilnade karlo noon wiyami Abou Diop yewtere monde no weeli kono kojomaji ɗi gassi Seyni namdalam cakkital ko holno jiiruɗa Pinde TV e hol sababu garɗo ɗo eyyi Pinde TV noon kam ko ɗum chaîne télévision ganduɗa hoore ma komo mbaɗa fayida saabu mi ɓooyimbo abbade mbeɗa yeeɓa mbo mbeɗa weltino on waɗete tan ko mbaɗen ɗon du'a o Allah waɗana mon tawfiq taysir kala ko cohluɗon hen Allah waɗana mon ɗum nawa mon ga yeesa inchallah muslimona cheytani muslimona demɗe kala ko cohluɗon taw Allah waɗa ɗum Pinde TV inchallah ya rabbi amin ɗum noon saɗata gaddanami e conele ɗe inchallah taw ko conele normal ɗe ko mbiɗa kadi lekki mbiɗa ki gaddanami e santon ngaji taw kala cohlu so eɗo no wawa yiide hen to koɗirɗa he Seyni mbeɗa Dakar ɗo cité Damel en face Nord Foire tan en face Nord Foire cité Damel téléphone o 77 708 34 13 78 585 09 59 ɗum noon ceerno Seyni a jarama siftinde bandiraɓe tan oɗo musidɗo ko Seyni Wadda o goo e bandi men mo ganduɗa jeeɗo wiyete Bogodoya e nder leydi Burkina Faso ko pecciɗo moosi to banggue baaba pullo to banggue yumma en jettimo janimamamo sabuji gadde mum ɗo ɗi en ñaaguima Allah dendagal ko haala ɗo ko yo Allah lamɗo waɗen barke kala ceebu binɗo yo Allah lamɗo holɗo ɗum wona nafoore muɗum wona teddugal mabɓe wona manowo men enen Pinde TV kaɓirɗe ko Samba Diop ndiɗo gonno Abou Samba Diop so Allah nde ko ɗo ka ten jewte paaɗe so jeeɗo ñaawi